Jamhire mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare hannde ko ñalawma dimanche goo lewru décembre hitande ujunnaji nogas e nayyi habaruji moon e ɗemgal Pulaar titruji men ɓurɗo mawnude ko États-Unis guidorɗen tungnade e ko yalti e ñalawma hono kanko président Joe Biden ƴefti décision hannde wiide wonde mo o yaafima ɓiyi ko biyeteɗo Hunter Biden ko hoore makko wino o yafota ko ɗum habaruji men ha ande toon to États-Unis no kanko Donald Trump mon continue ɓeydude pour laamu makko ngaro à partir du 20 janvier ma en mbaw kadi ƴewde kadi noon dirangal wadde hono premier ministre mo Canada caggal de on yillimo toon to Morolago habaruji men international ma naw en toon to Guinée fitinaji mbaɗi toon to stade gonɗo to Zéro Corée fitinaji ɗi kadi ko caggal nde luurodiral waɗi e match football uji baɗɗuno toon waɗima eɓe hewɓe ganda taw bilan mum kono ma en gartu hen toon to Sénégal ene wayno ko ñalawma hannde woni capanɗe jeete ɓiijo hitande manditare fitinaji bannoɗi toon to Thiaroye toon to Maroc yimɓe nayo nanggama toon ñaawama ene waɗi hen murtanaɓe ɓe nanguira noon ko sababude fraude autoji ɗi guittanno toon to Italie addu toon to Maroc taggo autoji gujjaɗi ko ɗum woni titre uji on ɓurɗo mawnude oɗo journal ma en gaare détail muɗum joni joni. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare jaam hiire moon hannde ko ñalawma dimanche wono kanko président Joe Biden o yalti ñalawma he ɗum noon e nder télévision ko haali walla ko haala ene wayno waɗi ƴefti décision pour wiide wonde komo yaafo ɓiyi ko biyeteɗo Hunter Biden kanko Hunter Biden noon ene wayno ko guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati hono kanko Donald Trump e laamu makko ɓe ƴeftino neɗɗo goto yo enquête mo kanko Hunter Biden ko enquêtanno ko noon wona ko pour gueɗe ɗe ganduɗa partunoɗe leydi ko gueɗe partunoɗo wonde Hunter Biden wonko takkano toon to Ukraine won walla watinoma toon compagnie ɗum noon ko sababude bammakko vice président kono noon caggal muɗum ene wayno ko yituno makko ko gueɗe ɗiɗi hen gueɗel ko parɗo en impôt ji wiya wonde ko yoɓani kene wona million e hunde wonde ko yoɓani impôt ji gueɗel gonngel ngel kadi ko e nder kitale ko addi bammakko ne laamo e oɗon saaha ko kutortono drogue e kadi on jogi e oɗon saaha kanko hoore makko o soodi no fetel ɗum kadi ko hunde nde ganduɗa ko violation fédéral ɗo États-Unis ko way wonde fof no kanko Hunter Biden ene wayno o tawanoma ko coupable e wone ñawoji won hen ko ponnoɗo ruttade tribunal uji o anda holno foti o sokete président Joe Biden noon e nder haaluji muɗum guila nde ƴefti laamu nde ha e caggal nde élection ngaji kolli hono kanko Donald Trump ko kanko gañi kanko président Joe Biden o continue no wiide wonde ko yafata ko hono Hunter Biden o yiiɗi ko ɗalde justice waɗa laawol muɗum taw justice ne woni indépendante kono noon e ñalawma he kanko hoore makko o ƴefti décision wiide wonde ko yaafima hono Hunter Biden jaafugol ngol kadi no wirini ko ala condition gonɗe hen e kadi ko jaafugol hay goto wawa ruttinade ɗum firti noon wonde ko so Donald Trump ƴefti laamu kañum hoore mum ala justice walla ala bawɗo ruttinade hono ñawore kanko Hunter Biden e gueɗe ɗe o enquêtanoɗe ɗum noon ko ɗum woni ko yalti ko sakkit ko hono kanko président cuɓaɗo Donald Trump ene wayno wono continue ƴeftude yimɓe pour ɓeydude e ko fati e laamu makko ngaro siftinde on tan kanko laamu makko inauguration muɗum ko ñande nogas lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi ko teskita tan hono mo suuɓi yo ardo walla yo lomto gardiɗo FBI ono biyeteɗo Kash Patel haalluji mum nen puɗɗi hewde oɗo saha joni Kash Patel noon ko neɗɗo kalnoɗo e haalluji kewɗi pour wiide wonde ko wayno FBI en ko hunde fonde momtede ko hunde kadi nde fotani rokkede doole pour ankidde won gueɗe won kadi ko goomu laamu kadi poɗɗo kañum hoore ɗum ɗoftade mawɗo leydi ko ardi e kanko Patel kadi ko kalnoɗo gueɗe kewɗe surtout ko fate Donald Trump ko enquêtano ko surtout ko FBI enquêtano ɗum ko ɗum ɗo fof wino o windini hen kanko hoore makko deftere taw ko deftere pour sukaɓe omo critique ɗum ɗon suɓeydemo hannde kanko hoore makko yo wiide yo arde FBI ko kañum woni goomu laamu mo ganduɗa kañum hoore mum fotani dépendade e politique ɗum ɗon kadi hay républicain e démocrate no foof nenen continue no ngulla oɗo saha joni pour kanko Kash Patel oto confirmation makko to yaari yeeso ene jeeya e ɓeɗon haalɓe ɗum kadi hono kanko ɓenɗon woni conseil makko kanko Donald Trump hono biyeteɗo John Bolton kanko hoore ma o wi wonde ko addude Patel wadde ɗum e ardade FBI ene wayno ko addude Joseph Stalin ni wiide yo arde ko fati police secret so tawi yimɓe ne mbawi heɗademo ho kanko John Bolton o wi wonde ko Patel ene foti rokkede 100% yimɓe sénateur uji foof mbasa jaɓɓorde Patel o ardo FBI
ko ɗum waɗi kadi en teskirama hannde hono kanko Donald Trump kadi o ƴefti neɗɗo goɗɗo kadi mo ganduɗa kañum hoɗum ko neɗɗo jonkalis o billionnaire biyeteɗo Massad Boulos kañum hoɗum ene wayno ko yowon conseiller makko toon ko fati e gueɗe arabeɓe e gueɗe kadi Middle East donc ene wayno kanko oɗo Boulos ko ɓii ko resi hono ɓii Donald Trump biyeteɗo Tiffany ko jiiɗa ɗum hono kanko Donald Trump o fottino toon to Moro-Lago hono premier ministre mo Canada Justin Trudeau ɗum noon e nder ko haaluji mabɓe ko jiida tan e ko fati en affaire commerce ɗum noon siftinde on tan hono kanko Donald Trump o toɗɗinoma Canada Mexico e Chine o ko leyɗele nde ganduɗa kala nde o laami kanko Donald Trump ɗum noon marchandise gummiɗo toon to ɗeɗe leyɗele tati maw ɓeydu hen impôt ji ɗum ɗo fof noon e wiide makko kanko Donald Trump ko hadde leyɗele goɗɗe produit ji men nadde leydi ndi tawde États-Unis ene wawi kañum hoore mum fewni toon ɗiɗon produit ɗum noon ene wayno ko kanko Trudeau ni o haalino wi wonde ko so tawi Donald Trump en mbaɗi ɗum so Amérique waɗi ɗum kamɓe koye maɓɓe ƴeewi wattade la même chose ko ɗum waɗi kanko Justin Trudeau felliti arde toon to Moro-Lago pour joddede Donald Trump donc jiida e nanodiral ngaɓe nanodiri ko fate en holla impôt ji jogorɗi waɗede walla hol produit ji poɗɗi nadde États-Unis walla nadde toon to Canada ɓe nanodiri kadi ono frontiére hakkude Canada e États-Unis wawata wade no frontiére hakkude Mexico e États-Unis ɗum noon ne wayno ko Canada naɓe kañumen ɓuuri rende frontiére mum oɗon banggue donc ɗum woni ko yalti e nder haalduji batuji hakkude mabɓe toon to Moro-Lago Florida ha hande kadi toon to Florida hono kanko Donald Trump ene wayno kadi omo fadi ha hande hono gouverneur mo Florida Ron DeSantis ƴeftu won lomtotoɗo hono Marco Rubio ne wayno ko kañum toɗɗa oɗo saha hande yo won gardiɗo affaire étrangère e gouvernement makko kanko Donald Trump donc siftinde tan toon ko kamɓe républicain je ɓe jogui oɗo saha joni 53 jonde toon to Sénat démocrate en ne jogui 47 jonde toon to Sénat ko jonde temedere ko kala joguiɗo ko ɓuuri 50 kañum woni joguiɗo majorité donc ɗum waɗi kanko Marco Rubio tawde kadi mandat makko walla ko wiyete période makko mo foti wonde Sénat gasani taw kadi ko toɗɗaɗo yo won jeeyaɗo e laamu Donald Trump alay saago ƴeewa lomtinteɗo andaka noon hono kanko Ron DeSantis homo jogori lomtinde siftinde on tan to banggue suudu représentant hono kamɓe républicain oɗo saha joni jogui 220 jonde contre démocrate en 214 jonde kamɓe jogui majorité banggue ɗiɗi fof ko woni fof ɗo woni ɗo kamɓe Sénat e kamɓe suudu représentant ji jarata ko fati hakkude démocrate en e républicain ji kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare habaruji men international guiɗoɗen ko toon to Guinée Conakry tugnade ko radio France international reporti no mayɓe hewɓe mbaɗi toon to stade moɓe jonno ene ɗum noon ko caggal nde équipe aji ɗiɗi kawri toon to wuuro wiyetengo Zéro Corée équipe aji ɗiɗi poɗodirannoɗo ko fati hen jeenade hono kanko général Mamadou Doumbia hen équipe ko jeeyaɗo toon to Zéro Corée goɗɗo ko équipe jeeyaɗo toon to laabi ɗum noon ko caggal nde penalty waɗi hakkude mabɓe kamɓe yimɓe aji ɗi henne ɓe durodiri oɗon banggue ɗum waɗi donc yimɓe naati toon to fedditoto ko caggal mum militaire uji walla dadiɓe puɗɗi werlade toon bomboji lacrymogène andaka noon no foti oɗo saha joni mayɓe walla gañiɓe kono noon e tugnade kadi ko radio France international habri wonde kon yimɓe ɗin leeli toon to stade to walla toon kadi to hôpital gonɗo to saraji mum andaka taw noon no foti mayɓe tugnade konngol makko kanko premier ministre transition ko konngol ngol windi toon to page makko X kanko biyeteɗo Ba Wuri wi wonde ko ene woni ko gouvernement oɗo saha joni wi wonde ko won fitinaji baɗɗi toon taw to match ji wonno toon to Zéro Corée o wi noon ene wayno ko oɗo saha joni waɗi mayɓe ene wayno autorité ji local gonɗi toon goni koye enquête ƴewde beele deeje ne waɗa toon e kadi beele kisal ne waɗa e oɗon ɗiɗon nokkuji supporteur uji équipe aji ɗiɗɗi ko kañumen kaaɓi ha woni ha police naati hen walla ha yimɓe dadiɓe naati hen habaruji men international toon to Sénégal hono kanko Bassirou Diomaye Faye e kanko kadi premier ministre mo Sénégal Ousmane Sonko ɓe gardima hande manditare koɓe mbiyata ñalawma bannoɗo toon to Thiaroye ɗum noon Thiaroye e nder ñande 2 décembre hitande ujunere 1949 kono wiye yimɓe hewɓe tugui capantere neɗɗo ha ken ɓuura 100 neɗɗo taw ko yimɓe dadinoɓe walla ko yimɓe ancien combattant ji ko yimɓe kadi yanoɓe France pour wallude France haɓede gueɗe partude deuxiéme guerre mondial ene wayno ko caggal nde ɓe gari toon ɗo nokku
militaire ju français mbaɗe maɓɓe jeyɓe ɗum noon kamɓe arnoɓe toon ɓe ne tungnade hannde ko haalate ɓe ngarno ko ƴeewde beele ɓe jooɓe droit ji maɓɓe surtout en eyyi ɗum noon e wayno oɗo ñalawma hannde hono kamɓe laamu kesu toon to Sénégal ɓe mbawi wiide wonde kankadi ene wayno ɓe kefti e juuɗe maɓɓe ɗiɗo bonandeji bannoɗi toon Thiaroye e ɗum noon kadi ko caggal nde kamɓe gouvernement mo France mo ardi ɗum Emmanuel Macron nde ɓe kamɓe koye maɓɓe nde ɓe keftini ɓe mbi wonde ko gonga ɓe mbaɗi ko kamɓe tooñi ko kamɓe kadi pelluno wonɓe toon ɓe ɗum noon ko wawi wonde fof ene wayno cérémonie o waɗama hannde ɗum noon ko teskira tan ko jiida e kamɓe hohoɓe Sénégal ko kanko gardiɗo leydi Mauritanie kadi ari toon kanko Mahamadou Cheikhou Ghazouani ardemo toon noon ko par ce que omo jogui kadi ko kanko woni gardiɗo gotago leydi Afrique e nder konguɗi ɗo nde ɗi o haali kadi kanko Mahamadou Cheikhou Ghazouani wowi wonde ko o yetti leydi Sénégal o yetti kadi laamiɓe Sénégal e surtout kadi darde mumen nde waɗi pour oɗo saha joni ko fate oɗo ñalawma gonɗi ɗum donc sen duttima oɗo ñalawma ko tungnade tan ko faama hono kamɓe gouvernement Sénégal e nder koɓe kaali kadi ɓe mbi wonde ko nanodira maɓe France haysino France reconnaissi oɗo saha joni wonde ko ñalawma oɗo en ɓe mbawi ko kamɓe militaire uji maɓe mbarno yimɓe ene wayno ko gueɗe kewɗe ne poti waɗede ɗeɗon gueɗe kadi tungnadi kadi ko kanko journaliste Sénégal biyeteɗo Alassane Mbaye gonɗo PDG Vigilis ko haali wi wonde ko e gueɗe ɗe ɓe nandiraɗe ɗe ko goho so tawi tunnaɗe ɓe kaldi nde goho so tawi France haali tan e konngol wi wonde ko heftini wonde ko kañumen goni toñɓe ko fate ɗiɗo événement ji ene wayno ko kañumen jaaɓi oɗo saha joni jaaɓi hannde ko kañumen goni toñɓe ko alay saago ɗum ɗon kadi wona hunde nde ganduɗa en gueɗe goɗɗe baɗe hen e nder ko haala hen ene wayno ko alay saago yimɓe ko wiyete indemnisation ɗum noon ko yimɓe waraɓe hen ɓe kono hono kamɓe France ɓe poti wadde ƴeftude jawdi kewdi ɓe mbaɗa ɓe dokka ɗum kadi famille aji ɓeɗo waraɓe toon e oɗon dumunno walla kadi basal sababu ɗiɗon fitinaji bannoɗi e hitande 1994 ɗiɗiɓel ngel kadi ɓe mbi wonde ko alay saago kamɓe gouvernement Sénégal e kamɓe kadi yimɓe ɓe ganduɗa ha hande yiɗɓe andude archive aji holno ɗum yaari ɗum noon surtout andu kadi hol waraɓe toon holto ɓe gubba e hol kadi Sénégal naaɓe yimɓe fof mbawa hebde ɗiɗon archive aji taw wona ko accès public tataɓel ngal kadi ene woodi kadi alay saago kadi wona seulement tan kanko gouvernement kanko gardiɗo leydi France o kanko hoore makko o windi lettre pour wonde ɓe keftini wonde koɓe toñɓe ko alay saago yimɓe ɓe ganduɗa hohoɓe France fof mbaɗa kañumen koyemen mbawa yaltude pour ne jafno gueɗe baɗaɗe toon tataɓel ngal kadi o wi ko alay saago ɗum ɗo kadi oɗo histoire ko fati Thiaroye waɗe programme uji jangguirteɗi ɗum noon ko toon to Sénégal e toon to France e toon to aduna o foof pour ande holko kewi e nder hitande e ndeɗon hitande e oɗon ñalawma e kadi hol bonandeji ndi no mbayi holko woni sababu bonandeji ɗi a yiyama noon hande délégation ngaji kewɗi gaari ummade leyɗele goɗɗe hono kamɓe France kadi ɓe neddi délégation maɓɓe taw ardi ɗum ko ministre maɓɓe toppitiɗo ko fati affaire étrangére eyyi ɗum noon ko ɗum woni ko ñalli toon hande oɗo ñalawma hande 1er décembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi hawrata ko capanɗe jeeta ɓiijo hitande nde ɗum ɗo wonno e hitande 1994 habruji men international hande toon to Maroc hono cour d'appel gonɗo toon to Tanger ene wayno ko ɓe jaltini ñawore maɓɓe waɗo ñalawma pour ñawde yimɓe nayo ɓe ganduɗa tumanoɓe ko fate business aji ko fate ittude autoji toon to Italie ɗiɗon autoji ne tungnade hande rapport ko ala ko autoji gujjaɗi donc tungnade hande article o no haaliri article o non waɗi ɗum ko taqaddum ɓe mbi wonde ko yimɓe nayo tumano hen ɓeɗon yimɓe nayo ne jeeya noon gorko e debbo jeeyaɓe toon to Italie gorko goto jeeyaɗo toon to Mauritanie najo e goɗɗo kadi taw ko Maroc najo ɗum noon caggal nde ñawore nde waɗi tungnade hande article o no haaliri hono kanko ene wayno Italie najo biyeteɗo Joby kañum hoore mum fawama e muɗum duuɓi 4 yo soke Italie najo goɗɗo kañum e Mauritanie najo kañumen ene wayno pawama dokkama duuɓi 2 yo ceeke toon to Maroc ɗum noon ene wayno ko Maroc najo kañum hoore mum ene wayno oppitama ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko gueɗe badɗo toon to Tanger toon to Tanger hande article o no haalirta wi wonde ko autoji ɓe gujjanɗo ɗum ɓe guittanɗo ɗum toon to Italie taw ɓe mbayla
ɓe mbayla numéro ji gonɗi caggal ɗi henna pour ɓe nanna ɗum toon to Maroc. Donc ene wayno ko réseau jiitaɗo toon ɗum waɗi kamɓe ɓeɗo ɓe nangga. Habaruji men international ha ande toon to Mauritanie e tugnadi kadi habaruji gummiriɗi toon to journal biyeteɗo agence Mauritanie d' information hono hôpital Kayɗi wa heeɓi e ñalawma samedi ɓennuɗo en kaɓirɗe kewɗe kaɓirɗe kadi koko fati kaɓirɗe cafrirɗe toon to hôpital régional gonɗo toon to Kayɗi kaɓirɗe ɗe kadi no waynode keɓete nde ardi ɗum ko kanko gouverneur mo Kayɗi biyeteɗo Ahmed Wuld Sidibé ene wayno ɗeɗon kaɓirɗe neldi ɗum ko organisation non gouvernemental goto biyeɗo horizon du Sahel ɗum noon kadi taw kadi hoore mum liggudere e région de Gourgol kamɓe hohoɓe toon ardiɓe toon e région Kayɗi ɓe ñaaguima yimɓeɓe yo mbattu haqqillaji surtout yimɓe liggotoɓe tan yo mbattu haqqillaji surtout henna gueɗɗe ɗe ganduɗa henna ɗe tottaɗe kese ɗe mbawa janggude kadi ingénieur uji gaddaɗe mabɓe ɗi henna pour famnude ɗumen beele ne paama no fewi no ɗum no hutorte e surtout kadi mbawa janggude kadi gueɗe ɓoyɗe ɗeɓe jogui ɗum noon kaɓe liggorɗe ɓoyɗe ɗeɓe joguinoɗe mbawa andude kadi holno fewnirte e konngol makko kanko président région de Gorgol biyeteɗo ba Amadou Ba o haali o yetti no fewi hono oɗo organisation biyeteɗo horizon o wawi kadi yettude kadi hono hohoɓe Gorgol donc ene teskira kadi tawnoɓe e oɗo cérémonie kadi hono préfet mo Kayɗi biyeteɗo Mohamed Salim Bilel maire adjoint Kayɗi Abou Cissé e kadi hohoɓe hewɓe kadi jeeyaɓe toppitiɓe ko fate sécurité ɓeɗo fof tawanoma nde hôpital Kayɗi heɓata ɗeɗo gueɗe liggorteɗe taw addi ɗum taw walliɓe haaɓe keeɓi ɗum ko organisation biyeteɗo horizon du Sahel. Habaruji men hande international toon to Ukraine e tumnade kadi konnguɗi jaltuɗi ummade makko kanko gardiɗo leydi Ukraine hono Vladimir Zelensky ene wayno ñande 16 lewru novembre o haali no wi wonde ko so tawi tan OTAN ene wawi walludemo o reena surtout yenn nokkuji ɗi ganduɗa kamɓe Ukraine ɓe contrôlé e leydi mabɓe ɗi kanko ene wayno ko hedde nokkuji ɗi Russie fawi juuɗe mum oɗo saaɗi on wawi eɓe mbawi heɓde ɗum par voie diplomatique tawana haare donc ɗum ɗon ene wayno ko nder ko anduno aduna kanko hoore makko ɗaɓɓuno e OTAN ko alay sago somo wona membre OTAN alay sago ko leydi Ukraine fof no woruno ko frontiére uji gandaɗi taw ko aduna fof nandi ɗum kono noon e oɗo saha joni sibabu nde haare wonde hakkude mabɓe e Russie guila ujunaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi ene wayno ko Russie nene ƴefti nene heeɓi won nokkuji kewɗi ene hefti nokkuji kewɗi surtout ɗiɗi nokkuji koye guila nde haare nde fuɗɗi hitande ujunaji ɗiɗi nogas ɗiɗi kono noon won nokkuji déjà ɗi Russie heftuno e mabɓe guila hitande ujunaji ɗiɗi e 14 ɗum noon ko toon to Crimée ko wawi wonde fof ene wayno ko fama tan hono kanko Zelensky wi wonde so tawi tan Ukraine wawi rokkudeɓe garantie wonde kene wawi walludeɓe rende nokkuji gonɗi Ukraine ɗi ganduɗa kamɓe laamu mabɓe ne jogui contrôle muɗum ko heddi koɓe mbawi ƴewde peeje taw ko peeje diplomatique noɓe keftiri leydi mabɓe fof no wurno e ittude ɗum e jiiɗi Russie. Habaruji men international cakkitorɗen ko toon to Gaza walla toon to Liban e tugnade kadi ko Al Jazeera habri hono kamɓe Israël naɓe ɓe no continue bombarde ñalawma hen toon to Liban ɗum noon koko banggue worgo Beyrouth ɗum noon kadi kono ɓe mbiri kamɓe Israël ko position ngaji walla ko nokkuji eɓe tuumi Hezbollah ene jogui toon doole muɗum ko wawi wonde fof ene wayno ko cessez pour yo haare nde dartuno enen continue hande ne renede won ko ɓuuri hewde nokkuji hakkude mabɓe kamɓe Israël naɓe e kamɓe Hezbollah surtout ene wayno ko teskira tan ko ɓuuri hewde nokkuji kamɓe Israël armée mabɓe yalti foof yiyama wonde ko Liban naɓe armée mumen naati toon nen pour wona occupé ɗiɗo nokkuji ɗum ɗo fof kadi ko nanodiral gongal hakkude mabɓe kamɓe Israël e Hezbollah pour wonde ko kala Israël ko woppi ko libéri yiɗa Hezbollah ene arta hen kadi ene watta hen doole muɗum walla no fewnito pour kadi wawde jogade position ngaji no bombiriɓe kamɓe Israël naɓe. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sahel ko ɗi habaruji min jogan noon hannde e ɗemgal Pulaar hannde ko ñalawma dimanche awdi ko 2 lewru décembre hitande 2024 en mbaale jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama.